koli kumba dara jagaruje mawbe rewbe koli on ko bi sunjodu sika maka al musaya man so jontini lamdo jom junnugaji perdo do wiite manden kambe den gandi sunjodu keita yetta manden keita jibinare sunjodu dañi bugay nare jibini gedal banda dañi tengel gedal malik gedal tengel wiya deni malik wiya jalal deni don din yanko be jalti malik wiya jalal don jalal be jalti jalal bisa ari gedal on sa afu be peccaki adi hodde les asman ko do wiite gede e godo gede woni jongre godo woni ciagol on sa kala mo jira les asman wi dum bodado wona bodado ko bodejo on waktu mbawide bodejo tawi ko sebbe be tawi ko sara kullebe o yotti be mbimo antiyabu ko teddungal e sara kulle be mbimo gede woni jongre godo woni ciagol woni gesa bukki o woni gesa mabbari so fini o dawa remo e liigi de hanange nyawlaw tato atado weedu do loto o hobba jaliwol ngol be watti o jogi tabal o hongane be batti wi pullo ar honko o mi rema gesa ba watti so gesa ba ne reme ena wayno no président la république makki Amadou Boudi Simbel makki Amadou Souadou Saoudou Maliki Diagara Kolya min bi ko makki sal kisal ngendi sal nange ma fudi tobi timpima tafi wadi pafi min jimo min kooli min korsini no lewri jimire wonu no hodire jimire rangere gido makki sal suude tumo gado makki sal eja makki sal daro tuta dangal futtide gital dorno kinal damtino dadal fooda patta weddo patti dal wona makki on dal kala diri Allah tappo wodani bade telle bi jaari jaadi do mari wari ngari nyami ha haari jodi gari bi dum ben haari jumre sukara no wite ha jumos e MPN wala ndeysan
gonga tigi jumre sugal mbiɗo ganda no wiyete lamɗam e kilumas noon saf deebi à 0 ndeysan en kooti leydi Gambi beele heɓe tan gardien kan cewu mo fadde wigi wiño gaynako haala ka rewi lawol walla rewani ha oɗon gandi portable no poti ha ko portable so fotata filmata noddetake ɗum ko portable wata hoore majji ma ɓeɗo bippat noddite ɓeɗo bippa nodditaɓe mbiya neldam crédit sa neldiɗo ɓe nodda mboɓe kini o saawi holi on mbiya barkin ko huywere nde ɓe keede nelduɓe crédit on noon maaro ko mew tew ko mew neban ko mew ko mew so ɓoyi ƴewlaski takka e ma wima ya ƴeew mi soynima ɗo kadi mamo jontaɗo o Demba gorko mo Sinthiou Bocar Ali Amadou Samba Coumba Gudi Boubou Galomadi Boke Diawɓe a wi fi kam jungo gono taw ɓandu wuli andi ndema neɗɗo ko feewi fof neɗɗo ɓuuri tipse egge temedere capanɗe jeetati borom banta ngel séri Aissa ham bambi ñalawmaji men ene kolta koli Coumba Dano kono ñande Tamba Kounda joolel wi wona Tamba ko Tampa wona minen guure downaɓe saabu ko tamboɗa cooda tamboɗa jeeya tambitoɗa membiɗa cikka ko joguiɗa ko sami tawa samani ko Tamba tambiti ɗum kala mukoɗen ɗalen ñama kalaji innamal amalu binniyati innamal muminuna wa ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullah la allah turhamuna ɗo ɓe kaali gondi ko Aboubacry Siddique arene laaɗo ne waya o wi ndeysan an neɗɗo so maayi o woni mabo jontaɗo kiɗo kadi bawɗo gilli jiɗɗomi kadi ha natti sikke ndeysan yalti boowal ñande nokku meɗen mo ganduɗa ko Malem Hamad Seydi ñande men nokku men mo ganduɗa ko ɗo woni ndeysan Ndiayɓe an barka ñande gurel ñakkuru wallahi mi weltima mabal mi weltima sa nani neɗɗo ndeysan yiɗo ciifoɗa bima taw voilà on ne foti faytude paɗe muɗum e ñamanari tibi mi sikki tan koccarnaɓe ne manki jabde on jaaɓi walla on jaɓani ha on jaaɓi eyyi joni ɗon gandi ko jimmi he papa ari jimmi ko jalonta on mosani jimmi ko jalonta on mosani ha Come on,
international tipse temedre jaballe jetati borom bantagil chate tan kelese bisa kirena on bari bari concert o bari kele gore laji real ji okay yeah kele mon ati juude mon binata mi weltina bedde mon jam hanno me mina wuro mon kala fansino e min jungo mon tite ko tipse woni jali mon min jaliya ko kontara do do fula du mi holtara addi mi wufi mi tutara kal ko kalmi mi tultara ci digi billa jarni alcantara voilà on bari concert on wala on bari voilà ndeysaan avant tout mi salmina grand frère Yandi wa Tamba Couture Zebos Kayson on gandu kala jiido do tipse ko borni ko koy juude mabbe dewi ndeysaan bare nebe duwa bare nebe kala bare ne kala Tamba Couture voilà DJ ak do kala do bare la di solo kala mo black vista kala
jaliya ko kontara do do fu dum mi holtara adi mi wufi mi tutara gal ko kalmi mi hultara digi bila jarni alkanda Bangala ganga dharam jive devo lati chena dana mamma kale aisa se se por jivo devo dana ganga diwali Bangala ganga devaga pera pula ko mente adu devo ke madara Bangala Voilà, mais on peut dire tout ça. On peut dire marre. On peut dire quelle. Bale kele men no man. Yes I respect gajiri ha. Bale kele mina ko chari. Nena don bale kele mina. Kele monto. Jude monto. Bale kele jare dike. Ilana. Hey.
sagar sagar hai sagar ini jamaah sagar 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 hai sagar ini jamaah sagar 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 hai sagar ini jamaah besar oh menino oli neko apa ini ya Balik ke negara. Cermin harma saya lagi bersama di sini yang valid pasal nama keserokan Balik ke negara jadi. Why don't the way that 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 Baru konten hande wara be ko cari be goni ko cari amare kelengara mashallah on bi amare jonne e darne wini yodi en gari jam ya rabbi ala ya en chako e jam ya allah beidu jam bare kelengara kala jiddo jam jidande hore mun jam bare kelengara mashallah on calminama on jettama e jololel haala kan idi yende ko neɗɗo amen tigi mabo amen machallah jololel a salminama e ko rewi e hen onon kala accuɓe haajuji mon ɗi garɗon hiirongo hande e on mbiyama on calminama jonde moye e darde nde weyɗi machallah ko ni tuba warane manna heeɓo e hunde noon kala ko jiiɗa jogui sababu ɗum andi ɓe mbi on kaydina windude yo ko noon janggorta machallah on mbi hande men gari koccari ko allah e hawa ba e filo en ɗum woni dj filo e jeunesse koccari machallah mbaɗi feere ha men gari ɗo e koccari ɗum ɗon noon ko weltare mbaɗe kelle gara musidal koccari mbaɗe kelle gara joni e mbaɗe sese onon gandi jemmaji ɗi ko jemmaji ɗiɗi ko hande e janggo mi sikku ɗo o ko mbaɗɗen ɗo ko yoni jayen leloɗen ha janggo garten mi nenani de dala ɗo hawri walla en wonane en ɓeydal walla en gacca ɗo ha janggo jayen pottoɗen ha janggo wala en ɓeydal ha onon gandi hande ya biyo e séri koy mi nani ɓe mbi ya ko temeɗiɗi waɗa biyo ko noon mama siwnake ɓe yiɗi waɗi gerba mbaɗe kelle gara joni noon mbiɗon ɓennen hoole joni ɗo en ɓennude am mine fana on namdade hunde wotere mi anda onon pi onon jiɗi min lamɗo woni o onon tari min lamɗo o onon jiɗi kala min lamɗo o joni horo yiɗɓe nattude aljanna ɓe goni ala mbaɗe sese tan en pamodirani kala jiɗɗo naade aljanna na immi jungo ngo ɓe jiya mbaɗeni juuɗe ɗe no mi nanani nde ala se wiyo hay ñoñu ɓuri famɗo so wiyo takoroma cuwel ɓe sellango teranga tanami mbubu ɓuri famɗo so wiyo takoroma cuwel ɓe sellango teran palmirami hay labore bore ha cabore bore ha labore bore joni noon rewɓe e worɓe hoɓe ɓuri yodde mi nenani de walla mi ita lone ɗe ko rewɓe ɓuri yodde walla rewɓe adam babi ɗo madam, lali madam, ibadah, hari madam, hari madam, hari madam. Menjadi saya.
Jodi ko jiba kani wala abakale. Nami na kuna abakale na imi chungo gomia. Jodi no kala wala mejiba na imi chungo gomia. Kau. Biri ma ekuma.
Bimilayo jamnya 5 ekoma. Semi wino yumpande kala pinati. Lami wino yumpande kala pinati. Bimilayo ngari leurundu kokudi. Paku seyo se. Aide yirte denam. Tawa jam yawani hetedum. Sahibi jam. Wala kebe jam kade game dille minana bare kelegara. Aja wate de chike buria le sidede. Bala saya. Abare kelegara ja. Chili pelidi. Hira hikada. Nangu koti nama. Habiri Arab. Biye ho. Hemate ho. Biano. Hai hemate ho. Bibi nama kaural bore. Bibi nama kaural bore. Hengol ko ala ferin chin. Wana bibi chin our team. Esko pari di bore jajare. On pari di bore jajare. On pari du. Desa no pari du. On pari du. On pari du. Bale kaya DJ. Bale kaya jare. Bale kaya. Bari. Bale kaya. Ala teraka, wala teraka, ala teraka, wala teraka, ala teraka, boleh kali jadi, hey, ala teraka, wala teraka, wala teraka, ala teraka, wala teraka, ala teraka, ala teraka, ay mateo, yeah.
bukan kami. Oleh karena Ale. Malam bukan kami lagi. Cirebon. Tidak malam kamu rasa tidak. Hey,
Oi,